بسلم ثم سلم على النبي أولي يتناولين يا بسلم ثم سلم على النبي أولي يتناولين الله تجدو أبني لها تجاك هنما musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere fenjayi ɓatake bindaɗo hoore biir 15 mboyi hitande ujunaje 25 ɓatake men tarihaji annabaɓe en jetti jomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni pop ɗo woni ɗo min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama en denti eɗen kala mbi alhamdulillah en jetti allah e ɗi dowuji giwoji e kala bangueji ɗine giwa mauritanie ɗine giwa sénégal ɗine giwa mali ɗine giwa gambi ɗine giwa guinée bissaw ɗine giwa guinée conakry ɗine giwa côte d'ivoire ɗine giwa ha e diaspora o foof yo allah yo moƴƴere ko duwete ko en mbi amina ya rabbi moni kala ɗo woni ɗo amin teski ɗum kala badɗo audio duwi e kala mo waɗani duwi e kala beltiɗo moni fo ɗo heeɗi ɗo alhamdulillah amin tini foof nde tawno tinata ko ɓernde no ɓerɗe mon ɗe tinirta ni noon min tinirta yo allah waɗanen jam waɗanen suturu ceerno Khalid mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwa o kadi mi duwanimama nde mbinoɗa ñanden ni tan calminali kewɗe duwoji kewɗe ndewa toon faade ga gane kadi ko hono noon calminali kewɗi e duwoji kewɗi enen giwa ga faade toon so haaji allah rahmanu so ya yewtere nde gasi mami rokkumon e nder yewtere tongode makko kanko ceerno Khalid mbawon jokkodirde makko inchallah ɓayde o saaha joni ene faaɗi wona koye korka e golle jeeyi sababu so tawi a waɗi audio walla a noddi walla a waɗi goɗɗum so tawi joom dañani jabade won hen tina koye men saabu neɗɗo kala yiɗi ko so tawi yiɗi haaldude e neɗɗo ya taw neɗɗo o ne jaabo ɗum woni kala yiɗi ɗum ne kadi baɗeteɗo yiɗi ɗum noon ma en gara e fallantere yanje tan taw ganda kala keɓɗo tongode ene wawa kadi haaldude joomum so haaji allah rahmanu ceerno Khalid mi salminima mi juurimama mi wima bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garane jewte men inchallah Allah tagi tago o borni daha taga ka honama wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Seydi Sar mi salmitimama mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere
mi ñaagima Allah kisal Allah e ndenka mum e udditare mum e yaajede mum yo won e ma. En calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde e jokli windere nde, kono en gardini e ɗin calminali tedduɗe ɓurɗi jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e ɗamɗo gurdam. En calmini jinnaɗe men darnuɗo koyɗe hande e dow leydi. En ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko, yo Allah moƴƴin battane makko, yo Allah sellinmo, yo Allah sembinmo, yo Allah hokkumo sago makko. kanko e jinnaɓe men takkiɓe fof e jinnaɓe julɓe ɗe mbawi wonde fof, kaw Saïdou Seydi Sy cato Gambi, kaw Alhassane Sy, kaw Adama Sy, kaw Alhassane en fof, kaw Makam Sy, baba Abou Sy, baba Ndiaye Sy, baba Mouhamadou Bacce Sy, baba Alhassane Bacce Sy, baba Khalidou Bacce Sy. En calmini kamɓe fof, baba Abou Bacce Sy, baba Idrissa Sy, baba Alhassane Tokosel Sy, kamɓe fof en calmini. caggal ɗum en dewni hen ceernajo o moƴƴo mo Allah moƴƴini, Karay Siré, janguɗo jangguini, kewɗo muñal, jiɗanɗo yimɓe fof jaam, jokkowo enɗam, Alhaji Ceerno Mahmoudou Belli Mbaye, yo Allah junnu gurdam, moƴƴina battane. En calmini galle o fof, ko ɗon calminɗen Mouhamadoul Ghali, ceerno Alhaji Malik Seydi Mbaye, ko ɗon calminɗen ceerno Aliyu Seydi Mbaye Telli, ceerno Adama, ceerno Tidiani, ceerno Saïdou, ceerno Eliman, ceerno Abdoul Aziz, fof tan en calmini, hay goto en goppani. En calmini kaw men ceerno Khalil Mbaye, ko ɗon calminɗen ceerno Abdallahi Khalil guiƴi meɗen, kaw Ahmed Tidiane Sakho, kaw Moustapha, kamɓe fof en calmini. En calmini Younus Saw to Ndendori, taweteɗo hande ɗo paari ɗo. ñaguima Allah yo Allah yommo moƴƴere, o jarama no fewi, ko moƴƴo, ko guiɗo men, ko moƴƴo men, ko jiɗɗo en, ko korsinɗo en, ko neɗɗo moƴƴo. O wiyete ko Younus Saw, o jeeya ko Ndendori, kono omo taweɗo paari ɗo. En calmini Hawwa Diop, goto e jinnaɓe men taweteɗo to Elbef, kono nawtetemo ko ha to Sinthiou Garba. Khadijata Mbaye to Sanoa, min calminimo no fewi. Seydi Mbaye, yo Allah junnu gurdam, lowa cellal. Mawɗo men Ousoyi Ndiaye, en calminimo kanko e sohnajo sohna Mariam Ñiwa. ko ɗon kadi calminɗen mawɗo men moƴƴo, mawɗo men moƴƴo en calminimo no fewi, o wiyata ko Tamara Amadou Ba. ko ɗon kadi calminɗen ɓiɗɗo o hono Ahmadou Diallo. en calmini Mariam Diop to Mauritanie, mo ganduɗa ko kañum ardi catal yiɗɓe Khalid Abdoulaye Sy to Mauritanie. en calmini sohna Aissatou Lom, amin jiya ko tellimta e dental ngal ñande kala. Habi Waddu min calminima. Ceerno Boubacar Mbaye min calminima an e galle o foof. Ceerno Abou Guissé ko noon, min calminima an e galle ma. en calmini musidɗo men denɗi meɗen Houraye Ndiaye toon to Mauritanie, kono en calmini Baba Sildou Mbodj gonɗo e jildu mum hande to Mbour. ko ɗon calminɗen Baba Demba Diallo toon to Hoore Ñiwa. en calmini Ahmadou Dembili toon to Ganno, kanko e galle o kala. ko ɗon calminɗen denɗi meɗen moƴƴo Adama Alhassane Sy to Soringo. en calmini Habi Kala Djew toon to Mauritanie, kono en calmini Abbas Nia to Hunare. Abdoul Nia to Guijlon, en calminimo no fewi. Allah yoɓe moƴƴere mi nani duwuji ma laɗɗi, kala ko duwaniɗa kam yo Allah hokke ko ɓuuri ɗum.
en calmini ɗon mawɗo men moƴƴo ɓooyi ña yo Allah yoɓon moƴƴere. En calmini Maymuna Alpha Diathie toon to Mauritanie, kono en calmini Nene Yel Mbooc toon to Doudou. Seydi Sarr mboɗo anndi ko ɗon dartinanmi calminaɗe ɗi mi artira e ma konngol ciiftina en to jarannoɗen e on sahaa jokken golle Seydi Sarr. alhamdulillah ceerno Khalid Abdoullahi Sy yo Allah yoɓe moƴƴere ɓe jeyaɓe Allah e hoorɓe Allah ɓe calminiɗaɓe kala en calmitima e dow ɗemɗe mabɓe en duttima kadi en calmini dendagal heeɗiyankoɓe kala alhamdulillah. Musidɗo men Aliyu Balde a jarama hanke en jokkodiri e mawɗo goto debbo e nder diwan Kolda Fuladu omo jogui duuɓi temedere duuɓi jeeɗiɗi tani ko ene hennamo yewtere nde kalnede jippi o waɗi men audio o salmini o duwi ha o woyi o wi hunde koko wonte makko no comme sifa korni saabu so lelima so muɓɓi guite ɗe o wayata kono jiyowo annabi Idrissa no ngabbirta dow asman ni o wayata kono jiyowo gueɗe goɗɗe ɗe gona gueɗe aduniyankoje ni. Mawɗo debbo mo duuɓi temedere e jeeɗiɗi so haaji Allah rahmanu so korka maayi so haaji Allah rahmanu komi garowo juurade may salmindema inchallah ceerno Aliyu mi luɓimi inde wuro ngo hay so yimi haal fof kono alhamdulillahi rabbil alamin Allah a jarama. Ceerno Khalidou Abdoullahi Sy yewtere men hannde eɗen innira eɗen teddinira oɗo bandira debbo en 2016 Allah moni seedi en meeɗi finde subaka jaaɗen jeere wotere wiye Mbolo leydi Gabo eɗen garta téléphone men saami e nder taxi jettimi galle mi yiyani teni komi baɗowo journal kikiɗe o waɗi message o wi ande denɗi mbo joguiɗo téléphone goto ko an tan jimmi neldute mi wiyanimo mi sohla téléphone te ñande hen ko noon wayi o faximo o yetti kam kutorimom te wona mboɗo wi wona haydara te ñande hen mboɗo majjira on téléphone on noon woni sohna Jariyata Seck debbo ceɗɗo jeeyaɗo to waali jantan e dow inde makko noon en calmini waalinkoɓe kala walla mbiyen waalinaɓe kala debbo pullo jiɗɗo fina tawa mum kono kadi debbo pullo ganduɗo leggal ko ɓooye ndiyam ko kala o wontata noodo mo ganduɗa gandinde sukaɓe mum kala ganni lacciri e haako no defirte kono kadi gandinde sukaɓe mum no cooke mbaddirte buude fata to e jayeje pewne ha feewa sanga nde Nene Salamata Dawouda Sakho yeehi waalo pale addi fatata heewi addi ñebbe wadde hen fewne mboɗa andi aɓe jiiɗi ɗum saabu kanko e sohna Saratu aɓe jogui saliyel gotel ɓe inniriguel ko saliyel ñire ɗum kala garnoɗo andi ɗum. Mi salminima sohna Jariyata Dendam mi salmini joom galle ma no moƴƴi mi salmini ɓesguma kala debbo joom fayida jeɓɓirɗo koyɗe mum ha loni taw jeeyi sababu kadi ko Salamata tokar mum Nene Salamata yo dusoji ɗi ɓooy ya rabbi ya rahmanu wonko defete so ɓendi ma fulɓe gandu e o ɓiɗɗo hande jaɓɓowo ɗo lamɓe hewɓe jaɓɓata yo Allah reen Salamata tokare mamum. En calmini noon mawɗo galle o ceerno Mamadou Abdoullahi Seck Abdoullahi tokaram gonɗo to aljanna Nene Salamata gonɗo ɗo yo dusugo ɓooy ya rabbi ya rahmanu. Ceerno Khalid Abdoullahi Sy gonɗen koye annabi Yunus yalti waynima galle mum balɗe 40 son jiyanimi gande mi heddaki holɗo fayi ceerno Khalid Abdoullahi Sy
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيدي سار بسلمتي ماما ميولتني ماما مينياغني ماما الله مجري مينياغيما الله تونغوندا فوف yo kisal Allah e nden ka mum won ema a jarama no feewi en jetti Allah gartirɗo en ɗo o ɗaldi en poofaali men e mbawka men wawde huccodirde e bandiraɓe men e yewtidde e maɓɓe ko gownoɗen yewtidde e maɓɓe ko Allah tan wawi wadde ɗum en jetti on Allah baɗanɗo en ɗum o en juuli e nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko kañum woni sababu wonnede men e oɗo aduna alhamdulillahi rabbil alamin seydi sar ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui goppirnoɗen qissa annabi yusuf nde o yalti o wayni galle makko o haalde e maɓɓe ko o haalde e maɓɓe ko caggal o wiɓe mo yaha balɗe 40 ene wawi o arta so artani noon ha ɓurti balɗe 40 yoɓe gandu o warama no ɓeya adinoɓe mbardano ni o ɓorni wutte makko teefe o jaggi e dokkoru makko omo woppiti ndeɗo hoore ene heewi suhundu o ngabboyi e dow tulde mawde bange towɗo e wuro he o ngabboyi toon o dari ɗon seydi sar o wulli dande makko dow e on ɗon bange noon ɓuri towde e wuro ngo so neɗɗo darima toon haali hayso wona gulali ɓurtuɗi ene gasa wuro ngo ine nana ko haali ko sa ngabbiti toon tan way kono neɗɗo ƴettude micro ene haala ni holko wulli holko haali o wi ko la ilaha illa allah wa inna yunus rasulullah o wi deweteɗo ala so wona allah aha yunus noon konulaɗo allah e on saaha yimɓe ɓe pop nani ko haali ko nde ɓe nani ko haali ko ɓe dogi ɓe ngari ɓe tawimo ɗon kamɓe yimɓe ngon wuro ngo o nela yimɓe ninuwa nde o wulli o haali kaɗo haala kamɓe fof ɓe nani ɓe ngari ɓe tawimo ɗon seydi sar ko ɗon gartirame ma konngol e on saaha jokken golle alhamdulillah annabi yunus so Allah nelima ala ko kulata ko wona Allah sa huli ko wona Allah kala ko wona Allah hulma sa yiti hulde Allah a wonta hulneɗɗo woni yimɓe ne goodi hande ne kuli yimɓe ha ganda so ɓe jiiɓi tan ɓerde mabɓe kala ciññat neɗɗo yo hul Allah ko heddi ko kala huccudire muɗum aduna ko komba wata jab foolede aduna ko kamba wata jab foolede wata jab seyɗane foolma ƴeew Allah foola ɓernde ma so Allah fooli ɓernde ma kala ko wona Allah foolat so tawi noon Allah foolani ɓernde ma kala ko wona Allah foolma ganda e hoore ma hedda aɗa dalƴa e aduna aɗa dalƴa aɗa sikka ka jontaɗo aɗa sikka ka mawɗo aɗa sikka ka ni aɗa sikka ka ni taw ko cikkuɗa ko kala gonɗa koye bonnande hoore maɗa aduna wona haydara ceerno Haali Abdoullahi Sy a jarama yalla yo moƴƴere en calmini sohna Ndella Ba ha to Belgique joom galle ma e ɓesgu ma kala mi salmini nene e en ɗamɗam e bandiraɓe kala Seydi Ba ya wuuro ko heewi o noddi ɓe ngari e noddandu makko koɓe mbimo caggal nde o wi la ilaha illallah kanko Yunus de ko nelaɗo Allah nilimo e maɓɓe ceerno Khalid seydi sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama en calmini baba Sildou Mbodj e baba Demba Diallo to hoore ñiiwa en calminiɓe no feewi yo kisal Allah wone mabɓe seydi sar ko ni tan woni e hoddiro Allah yimɓe ɓe ngari notimo ɓe tawimo ɗon nde ɓe jetti tan
omo haala noon omo haalta omo refta e konngol he deweteɗo ala so wona Allah Yunus ko nelaɗo Allah ɗum waɗi ɓe piimo paɗe ɓe piimo piggal tan musngal kanko Yunus ɗo ɓe tawimo ɗo nde ɓe piimo piggal musngal piggal ngal woppanimo ha o faɗɗi o ronki wawde wadde hay hunde nde o faɗɗi tan ɓe dogi ɓe jeehi haajuji maɓɓe ɓe goppimo ɗon omo leeli hay hunde o wawa ko paɗɗiri hay poofaɗe makko ko haaju mawɗo ɓe jeehi ɓe goppimo ɗon Allah subhanahu wa ta'ala wahyi ndiwri gotiri Allah wi ndiwri ndi wiyete ko warshan Allah wi ndiwri ndi yo yaato ndiyam woni munna bibje mum e ndiyam o ara o wicca ɗum e yeeso annabi Yunus he waɗi ko ndiwri ndi ummi yehi nanni bibje mum e ndiyam ha bibje ɗe fof ƴetti ndiyam o ari o wicci ɗum e annabi Yunus kanko ndiwri ndi noon waɗi noon ko e yamirore Allah nden o wicci e Yunus ndiyam ɗam Yunus ɗifti e faɗɗere mum nde faɗɗino nde o ɗifti tan ay fiinoɓe mo ɓe o rutti e maɓɓe kanko Yunus o rutti wa qala lahum kama qala fil awwal o haalaniɓe hono ko haalnannoɓe adana o wi la ilaha illa Allah wa inna Yunus rasulullah deweteɗo ala so wona Allah yo on gandu Yunus kaldo e mon ɗo ko nelaɗo Allah andi so Adama alsan wonno so fiyama ha faɗɗima so ummima ma wood ko woƴƴi ɗum so wona ruttade ene haalta ko addanno ɗum fiyede ha faɗɗi ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle eskey annabaɓe Allah tampuɓe ɓe mbara ɓe piya ɓe lepta ɓe didda ɓe mbara wargoji bonɗi ɓe jaltina enɗe mumen eskey aduna eskey hande onon alhamdulillah Allah newni ko heewi kono ɓeyden tinnare ceerno Aboy Ba mi salminima ambassadeur mawɗo no feewi hakkunde ɗi leppi e hakkunde jewte e fondenaɓe e dow indema mi salmini fondankoɓe kala ha toon to États-Unis d'Amérique gorko moƴƴo baɗɗo fayida kono kadi paabiɗo ko heewi to Mauritanie nde tawno so Allah waɗima sapeur pompier ka jarlitiɗo saabu sapeur pompier jewdi mum heewani goho ɗiɗi yaata kene faabo sumɓe walla yooliɓe walla feraɓe walla yanɓe walla goɗɗum e goɗɗum ara hoccuma nawma ɗo poɗɗa dadde daɗa alhamdulillah sapeur pompier ceerno ko dewal Allah ɓolal woni hen yo Allah reene ko heewi ha toon to États-Unis de Amérique ka guiɗo ka sehile ceerno Haali Abdoullahi Sy yatiri caggal taw noddi koye goonga alda e goonga o ɗifti ɓe piimo kadi ha o tampi holko lamɗo wimo ceerno Khalidou mi salmitimama laawol gongol Seydi Sarr mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo kisal Allah e nden ko mum won e ma en calmini dendagal juɗɗo foof ɗo woni kono en calmini Ibrahima Sala en calmini Khadijatou Mbaye ceerno Abou Guissé ceerno Boubacar Mbaye ɓe fof en calmini ɗumen e hoddira Allah Seydi Sarr o rutti e yimɓe ɓe koɓe piirunomo ko o jokki e haalde ɗum nde o haali ɗum tan hendu rondi haala makko kanko Yunus hendu weddoyi ɗum
wa alqahu fi adhanil malik hendu weddi haala makko e noppi laamɗo laaminoɗo mo ganduɗa ko candallo ko piyowo ko barowo hay goto susa wiide ko gonɗinɗo Allah e laamu makko so neɗɗo wi noon tan o warat ɗum hendu ƴetti haala makko ka o haali nannoyi e noppi on ɗon lamɗo falamma sami dhalika sawtu noon nden lamɗo o nani on ɗon sawtu fasi'a min lamɗo o ƴenƴi o huuli e kadi to huuli ɗo kanko lamɗo o mbaadi makko wayli tan ha laaɓi caggal o huuli e on saaha fa qala liman hawlahu ma hadha sawt kanko lamɗo o nani haala ka o huuli o heɓɓiti wonnoɓe sara makko o wi onon kam holi oɗo sawtu mo nanmi holi kanko o sawtu ko holɗum yimɓe wonnoɓe sara makko ɓe keɓɓitino jattomo kanko lamɗo o fa qalu dakhala fi lmadina gulamun faqir majnun yuqalu lahu yunus yazamu anna fi lsamai ilahan yabudu wal ilahan yubad falamma samia almalik dhalika ghadaba walla ghadiba e hoddiro Allah e bawde mum yimɓe ɓe o wondunoɓe o namdiɓe holi oɗo sawtu mo nani yimɓe ɓe keɓɓiti mbimo wuro men gode cukalel gotel ene naati ɗo e wuro he cukalel ngel ko basgel no feewi ko neɗɗo faqir so ɗum ɓenni kadi ko kangaɗo wona celluɗo no feewi omo yuqalu lahu yunus o innirte noon yimɓe noddirtamo ko yunus ko ɗum yimɓeɓe noddirtamo kono kanko o aaƴoto ko dow asman to won gonɗo toon ko deweteɗo ko poɗɗo rewede lamɗo o nani kan haala Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que annabi Yunus ɗo calminɗen kala Yunus en jaaɗa toon to lumbol awqaali beema awqaali cewel awqaali peetel awqaali jeere awqaali waalo kala jetteteɗo bennar malor sar pop taylor fof en calmini en juurima Ousmane bennar Moussa bennar Yunus bennar Samsiddine bennar Yunus bennar Amadou Sar Aminata Malor e dendagal awqaali jeere awqaali waalo kala on calminama ɗon ɗo luyi ɗon waalo ɗo nde tawen gandi o saaha koye lulal waalo wala kono noon ceerno Khalid eɗen ndentina ɗo henna tuggal ma tan Bakel ha fayenma tuggal ma Bakel ha fayenma Dagana walla ni ha fayenma Saint-Louis walla ha fayenma Rosso eɗen ndentina yimɓeɓe ha tenti noon wonɓe maayo ngo yoɓe tinno yoɓe ndento taccinde neɗɗo mo alda e kayitaji mo rewani lawol eɗen ndentina yimɓeɓe ɓe tinno ɓe ndento taccinde neɗɗo mo alda e kayitaji neɗɗo mo wona keptinaɗo hande leyɗel ɗe kaɓo yimɓe ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol faade Europe walla faade banggue goɗɗo kala hen nanggade noon yo andu kam laana mum wonta jole ndiyam wonta rokku dépasse galle mum ɗum bawɗo kala ne wawi rentade no feewi saabu hande laamuji ɗi koɓe daariɓe hen darde tinde lang teɗe ɓe jatiran hen caggal ceerno Khalid ɗum ɗo ene kadi jeeya koye dewal Allah caggal ɗum kala joguiɗo piis téléphone e nder leydi Sénégal piis ma wona keptinaɗo to banggue carte ma d'identité walla passeport maɗa yacco jaaha to agent mo ganduɗa ene yeeya carte sim walla ne wawi waddema ene wawi hokkudema carte ma keptine dow indema nawa carte ma d'identité walla passeport maɗa pewnaɗa so wona ɗum nden ARTP ɓe kolliti 31 ndu lewru kala piis mo wona keptinaɗo koɓe kuppoɓe so tawi piis ma ne waɗi halis Wave walla Orange Money walla noddiri hen walla iddiri hen fa WhatsApp maɗa walla yimɓe fof ne gandirma ɗum sa yiɗa perdude contact uji maɗa yacco jaaha mbattoya e indema nawa carte ma d'identité mbatta e indema
wona kama heptinama ko an jeeyi oɗo piis gandon piis so woni inde ma o totti neɗɗo goɗɗo kadi o kuppu piis e dow inde ma inde carte d'identité ma kala ko waɗi ene bonande ko an nanguete yo Allah won ballo ceerno Haali Abdoullahi Sy est ce que ɓe mbi kanko oɗo hen annabi Yunus caggal nde lamɗo tikki wi yo adde ceerno holko lamɗo waɗimo Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi en calminiɗo Habi Wade en calminiɗo Jeeni Gueye Seydi Sarr ko ni ɓe mbi lamɗo o ɓe mbi kanko o ajoto ko to asman to deweteɗo nen toon Allah nen toon ko poɗɗo rewede nden lamɗo o nani kan haala lamɗo o mettini e dow oɗo Yunus simi kanko o waɗani ɗum no woodi o calculani ɗum o meeɗa calculde wonde deweteɗo no woodi kanko ke ko kanko tan woni lamɗo kanko tan jogui laamu goɗɗo ala joni noon Yunus ari wi lamɗo no woodi goɗɗo poɗɗo rewede goɗɗo ala so wona on lamɗo o nani ɗum tan lamɗo o tikki o mettini e dow Yunus ɗon e ɗon lamɗo o wi joni jinmi ko gaddoyemo jaggoyemo gaddonmo o soke taw to soketeɗo ko nokku niɓɓiɗɗo gaddoyemo ɗo joni joni cokenmo e nokku niɓɓiɗɗo mawo woƴe goɗɗum ko wona wiide omo haalana en e Allah goɗɗo no woodi o wona celɗum no feewi gaddoyemo yo ar ga so ari cokenmo maw ɗaccu haalullaji ɗi o haalata ɗi o anda ko haalata ko bolle puyɗe yo hoddiro Allah noon o nelli toon yimɓe ɓe jeehi ƴettimo jaggimo gaddimo yimɓe ɓe jeehi gaddimo en hawni no feewi Allah no hulɓini ceerno Allah ko poɗɗo hulede yimɓe ɓe gaddimo ɓe nawimo ɓe nannimo e kasomo lamɗo o wino o an sa wi aɗa wuura dañata ha caɗele goote ɓe Allah ɓuuri suɓade aduna he daña ɗeɗo caɗele an mbiya hay hunde mematama sa dañi saɗede wotere tan mbiya aɗa maaya sa wasi mbiya aɗa maaya sa gañima mbiya aɗa maaya so way ko wawi hebdema foof e ko musalla e mette mbiya aɗa maaya taw noon ɓeɗo ko ɓe Allah suɓino e zamanu mumen ɓe tampinirani ɓe torkirani ceerno ɗum ɗo ko heewi ina wawi jangede hen waɗi sa wuuri e aduna kala ko wawi yettadema andu ɗum ɗo ko lawol ka dewɗo hen gonɗa koye ɓennude so wel artir hakkille ma andu ko gasata so mettu artir hakkille ma ganda ɗum ɗo koye gurdam jeeya mette e beelemma mbayi e gurdam neɗɗo kono jamma e ñalawma ni kala hen ko ari fat ko heddi ko nena ara sa heblanima hunde tampintama sa heblanima hunde tampintama abadan wadde gartiren hakkillaji men kala ko yetti en e musalla ganden ko lawol gonnen koye yaɓɓude hen eɗen ɓenna kala ko yetti en e beelemma gartiren hakkillaji men ganden musalla kadi nene yeeso ko jamma e ñalawma ko ni wayi ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle a jarama Seydi Sy oɗo hen wasiya labɗo ceer kala darinnoɗo Allah dañi caɗele mawɗe ko jarrabuyaji noon ɗe Allah jarriborto saabu Allah ko muñƴo ko Allah tagui en koye leydi makko koɗɗen koye asaman makko gurɗen koye nangue makko e lewru makko e koode makko tugniɗen koye fofandu makko poofaten koye bismillahi rrahmani rrahim gurɗen ceerno Khalidou jiya neɗɗo daña ko weeli yejjita Allah daña ko metti suno ha yimi ko ndewmi Allah ko foof ƴewno mbami tampude oɗo aduna e bonna dewal mum Allah tena rokkani Allah takɗomo o fodde mum hay seeɗa neɗɗo ko ingrat neɗɗo ne foti mujde ceero kala annabaɓe Allah nelaɓe Allah dañi caɗele mawɗe ceero Khalid no mbiɗa ni gueɗal gotal noon ngal gandumi tan Allah ni yoɓa joni joni ko muñal jongal
muñal jongal sabran jamil ko ngal woni fof kala muñowo muñirani muñal jongal muñal ma ko haban mansoura tan wonani haydara ceerno Khalid yalla yo moƴƴen en calminiɗo hen Mamadou Ba to Asnde Balla kaw Djibi Camara to Asnde Balla e dendagal Asnde Ballanaɓe kala ceerno Mamadou Ba mi salminima jatigue men Cameroun Yaounde cité verte yo Allah yoɓe moƴƴere ha to wuuro Mawlo calminen ɗon khalifa o ceerno Abou Bara ane mawni ene miñi en kala e galle o e nene min calminiɓe no feewi a jarama Seydi Ba en ceerno Haali Abdoullahi Sy ndaw gonga ko kalɗa ko ɓe nannimo e nder kaso holko Allah waɗani Yunusa e nder kaso o ceerno Khalid Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol en calminiɗo ceerno Ahmadou Talla kañum e cuddiɗo mum sohna Fadoumatou Dia ɗon ɗo cherziɗo kono en calmini ceerno Ahmadou Dia ko e cuddiɗo muɗum sohna Bintou Sy en calmini kamɓe kala a jarama mi weltanimama no feewi mi weltima no feewi ɓe garimo ɓe nannimo e nder kaso moɓe mbi niɓɓiɗɗo Allah subhanahu wa ta'ala neli Jibrilu Allah neli Jibrilu yo ya aljanna adda toon liggorgal nen toon so addi ɗum ko hen o fawata Yunus way kono jayorgol ni Yunus ko hen wonata kadi o addani ɗum lampa ka ganduɗa ene itta niɓɓere to ɓe mbaɗimo ɗo Jibrilu yeehi addanimo ɗum addi faymo hen so ala ko heddi so tawi o heyɗi ko Jibrilu addantamo ñamde o ñaama ko Jibrilu addantamo jaram o yara te ñamde nde ummoto ko nder aljanna jaram ɗam ummoto ko e nder aljanna fof ko toon ummoto Allahu akbar ko ni Allah waɗirani annabi Yunus to nder oɗo kaso to annabi Yunus woni toon woni koye belemma woni koye foftere sibi hay caɗele goto ngala o addanama ɗo leline ɗaati taw kadi ene yeƴamo no bebbe yeƴirte ni ene yahne arta o addanama lampa ko nokku niɓɓiɗɗo waɗa taw niɓɓere tampintamo ko ni o wurdi e oɗo kaso kanko annabi Yunus hewɓe ganda annabi Yunus meeɗi sokede hewɓe ganda o meeɗi fiyede golle goɗɗe kadi nani yeeso hewɓe ganda o meeɗi waddede noon wadde oɗo kaso o wuuri ɗon ko balɗe 4 kanko annabi Yunus o wona ɓoyɗo e nder kaso he o woni toon tan ko balɗe 4 ay balɗe 4 ɗe o haalno to joom suudu makko to ɗe ko ɗen balɗe 4 o woni e oɗo kaso caggal ɗum noon ñande o dañi balɗe 4 nde laamɗo o siftorimo nde laamɗo o siftorimo noddi wasiru muɗum noddi batulu mum goto o wimo imdi ila sijne wa'tini bir rajul hatta aqtuluhu o wiya to kaso to gaddana kam gorko mo cokno ɗen toon biyeteɗo Yunus o bete mbiɗe wara mo hankati ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou noddude yimɓe faade Allah noddude yimɓe faade moƴƴere ha naata hen kaso walla daña hen caɗele wona e gacce jeeya nde tawno neɗɗo ene añi goonga neɗɗo ene añi peewal ha ganduɗa kala neɗɗo peewɗo e rendo ene heewi ñiŋeede ha yetti e nder galleji men kala neɗɗo ɓurɗo fewde walla ɓurɗo jogade himme o yimɓe ɓuri ustade kala neɗɗo ɓurɗo heewde cagarte ɓurɗo heewde mayinika ɓurɗo jogade temps mo ala haaju o yimɓe ɓuri himmirande so ari tan ko nde yewtere bulɓite kono kimmirɗo o ko joñaɗo ko ɗo calminɗen Papa Diallo minelima salminade faade Goggo Sow ha to Abidjan kankoye joom galle makko e ɓesgu makko
ko ɗo e dow inɗe mon calmini gawinkoɓe naaɓe kala gawinene naaɓe kala e ñorankoɓe kala jembuko naaɓe e Mali e dendagal windere nde kala kono kadi en jaat ha to Fimbo calminen Abdoulaye Lam jatigue men Bouya ene tawi nder leydi Gabo mi salminima aɗa hoddino e Ali Sow masinanke kono kadi e mawni Souleymane Lam mi salmini dendagal Fimbo naaɓe kala mi juurima ɗumen ha to Garli Rewo ceerno Abdoul Niang mi salminima ceerno Haali Abdoullahi Sy lamɗo o yamiri yo Yunusa adde on gaddoyo Yunusa holno tawri Yunusa. Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no fewi en calminiɗo mawɗo men moƴƴo biyeteɗo Jara en calminimo no fewi no fewi no fewi omo taweɗo cherziɗo gorko moƴƴo en mbimo no jallabuji ɗi mbaɗi en mbimo no karité o waɗi ko ɗon calminɗen Gata Bambaɗo en calmini mawni meɗen kadi Dede Hawwa Seydi Sy ceerno Mamadou An en calminimo Moussa Silla en calminimo no fewi ceerno Mamadou Dia kamɓe fof en calminiɓe Seydi Sarr e hoddira Allah lamɗo o wi yoɓe jaaɓe gaddamo ha o waramo kanko Yunus joni noon mo lamɗo o neeli o ari o naati ɗo Yunus woni ɗo e on ɗon kaso niɓɓitnoɗo fa wajadahu qa'iman yusalli o tawi Yunus ko ina dari ina juula ko ɓuri o hawnade ko o tawi Yunus ko ina dari ina juula o tawi Yunus naadana ɗon daɗɗude ɗi ene jalba jalbugol kulɓinigol o tawi kaso o ko kaso patnoɗo wonno o tawi kaso kadi ne yaaji ene fewna ha fewi ne yaaji ene hawni no fewi o weddi guite makko o ronki andude jaajgol kaso o holto haaɗi ene hawni no fewi ɗum waɗi fata ajjaba al wasir i alay sago banoɗo wonde foof o waɗi kanko batulo lamɗo o dañi kayis no fewi e nder makko so maltafat ila Yunus caggal ɗum noon o yeeƴi e Yunus sibi nde o ari o darani Yunus ni nde o yi tan kaso o no wayni way kono koko firtane matane yaña kadi ne niɓɓinno ha ɓurti ene leeri leerugol hande o ina hulɓini o daari wondude e kalis ha o tampi darande taw o ɓenniti Yusuf kay o yihi ha yeeso mo dara o daari haw andi no way ɗon o harliti o rutti e Yunus jaafoɗon o yetti Yunus o wi an kam Yunus hol golluɗo ɗeɗo golle hol baɗɗo ɗeɗo golle ɗum ande wonani kaso wano ngal ɗo leelawal e ngol ɗo mawnugol ɗum alano ɗo an kam holko waɗi dani hol baɗanɗoma ɗeɗo golle Yunus heɓiti wimo ɗum ɗo ko joomum waɗi dani wona goɗɗo hay mo mbiyatmi ko Allah o ko on de golliɗo ɗo golle ɗum noon ɗo Allah golli golle ɗeɗo ko ɗo darneten yewtere men hande Seydi Sarr ha janggo jokken annabi Yusuf so hawri e welede Allah oɗo kam so Allah jaaɓi ko ɗo o gomminta Allah o kam fatta o kam mi anda so tawi mo jogi ruttade to lamɗo to ala ɗo kay gasiya joni so Allah jaaɓi o dañi almutu wona golle wona gueɗe kewoje goppata neɗɗo ɗe nawaran neɗɗo tan kanko ɗe goppatama so wona nawrimo ɗum noon Seydi Sarr ko ɗo yewtere men daroto hande Allah hokka en hawrude e janggo inchallahu taala en calmini dendagal julɗo ɗo woni en calminiɗo ceerno Moussa Silla to Cherzi ko musidɗo men ko sehil men en jejjitamo ko gorko moƴƴo ko gorko moƴƴo en ñaaguima Allah yo Allah hokkuma sago makko en calmini ɓe o wondi toon foof en calmini miñi ko Alsane hen foof en calmini ceerno Mamadou Dia
to Sinthiane nawtetemo omo taweɗo sherji ɗo oni ɗo en calmini sherji naaɓe fof kono en calmini ɗo en musidɗo men giɗo men gorko moƴƴo ganndo ceerno Ahmed Tidiane Diathié gorko moƴƴo gorko karaysire gorko dendinɗo yimɓe gorko ɓamtuɗo almudagal en ñaaguima Allah yo Allah hokkuma sago makko ɗon calminen sohnaji makko sohna Fatimatu en calmini ɓesgu o fof hay goto en goppani en calmini ceerno Amadou Dia onne kadi ko giɗo makko ko giɗo men kadi yo Allah yoɓɓe moƴƴere en beltanima ɓe no feewi yo Allah junnu gurdam en calmini julɓe fof en duwanima ɗumen nde Allah hokkata ɗumen sagoji mumen nde Allah renata ɗumen korka ka kadi yo Allah rewnuka lawol yimɓe mbasa tampude e makka dañen hen ko ɗaminiɗen hen e moƴƴere ko yo Allah wurtu en e nder lewru he e dewal Allah he ndewen Allah dañen ko mofti e dewal Allah oɗon jarlo oɗon jaafo Seydi Sarr mi duwani mama ko gownomi duwanadema nde Allah junnata gurdam ma Allah hokkuma sende o sellinma Allah hokkuma moƴƴere wiyetede moƴƴanede ɓesgu mum ɓe moƴƴa ɓe jalba ɓe donta ha ɓurta ñaama e barke mabɓe e barke ɓesguji mabɓe woni tane en ko juuti barke annabi sallallahu alayhi wa sallam ɗum noon woma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina a jarama seydi si yo Allah yoɓe moƴƴere enen pop yo Allah rokku men naftorade ɓesguji men yo Allah rokku men naftorade barke ɓesguji men yo on guuri hen ko heewi gurdam moƴƴam ya rabbi ya rahman de tawno jinnaɗo kala yiiɗi ko yiide ɓiyum ne ɓamti yo Allah rokku men yiide ɓiɓɓe men ne ɓamti yo Allah wat men e peewal deñña ɓerɗe ɗe deñña galleji ɗi ne kewɗa wiide ni yo Allah ñippu fitinaji gonɗi e ɓerɗe ñippa jeygue wongue e ɓerɗe ɗe yo Allah ñippu dabare ñippa kala ko boni itta ɗum weddo ladde yimɓe gona e jaam yo Allah war gañgu ha laaɓa adda yidde enen kala lumboɗen maaje gilli goɗen e jaam dañen jaam alhamdulillah wi men kala moƴƴa ceerno haali a jarama en calminiɗo hen ceerno Hamza Gassama kame galle mum kala dulmaji ha toon to Port Gentil Gabo kono kadi en calmini sokhna Fadimata Sy ha toon to Thialgo debbo moƴƴo dokkowo gandal jangguinowo labɗoreedo janguinɗo Esum Mokhtar Wagne gardiɗo dental yiɗɗo Sar Abdoullahi Sarr ha toon to Mauritanie woni Nouakchott min calmini dendagal calgunaɓe kala kono kadi en calmini sokhnajo o an ceerno Mokhtar Wagne ceerno Ahmadou Bari mi salminima mi salmini joom suduma ha to Gawol ha toon to Nouakchott sokhna Maymouna Thioubou gardiɗo dental yiɗɗo Sar Abdoullahi Sarr e gardugol ceerno Ousmane Ly mi salminima an e dendagal taweteɓe digal ngal yo Allah reen mon suura mon hisna mon dede men dede Hajiya Sarr mi salminima gorgol men sokhna Coumba Koudeje Sarr kono ne kadi dede men sokhna Khadijatou Ndiaye a jarama ɗon calminmi gorgol men dede men sokhna Mignel Baro Mignel Dem jaafoɗon en calminimo e dow ɗemgal ma an dedi men dede Khadijatou Ndiaye mawni men sokhna Farmata Amadou wima kan ɗon calminmi dendam guiƴam ceerno Adama kan e dendagal bandiraɓe kala kono kadi Hadja Tourel Fa Touré debbo moƴƴo labɗoreedo mi salminima an e ɓesguma ko noon ne kadi nene molel bayti so yo Allah reene ko heewi bandel Silla mi salmini Cheikh Silla Farmata Silla mi nawta mon ha toon to
ma wi kadi mi yejjiti wuro moon mi yejjitani alhamdulillah min ewtumon ha to ndulmaji ko ndulmaji jeeɗon inchallah sahaji allah rahman ceerno Khalidou a jarama yo allah yooɓe moƴƴere en calmini dendagal bandiraɓe kala en juurima ɗumen ɗo e yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr dusodiranno e guiɗo mum sehil mum ɓineni mum ceerno Haali Abdoullahi Sy ene duusamen e dande welnde nde ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga to kaɓirɗe to Seydou Abouba Modou Seyba gorgol ha janggo sahaji Allah rahmanu ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen Allah rendini e inde moɗon e inde giɗa moɗon ɓurɗal inde nden wadde juulen